insémination mi mana greffugol biddo awougol biddo joni medicine on développé moddi no wodi worbe gin koy mabbe koy quantité ko be yaltinta kon de water yidugol be gumabe on quantité don no loyi on don quantité tout fayda wata hebinde ma dun sonna be go bo fako mabbe koy ko be mottinire buy duudu hoy koy itte lutta keldu koy koy tun koy don wade fere jonno medicine on newni yani gandal medicine gal newni joni andugol suba kun do bofu ko moja kontine kun ko dudu kun do gari ko dudu kun do gari ko dudu kun do non moji kun do non moji ci koy do mobi dirama wada ma do gil koy gorko on ko kadi be to joni o yaltina mani yuma ko on yaltina la yidi la bitati be suba don non gokoyi koy be tanyini koy do no wuri be jetta koy don be arabe jillindira ko wiyata amshaj masjju be jetta koy don be jillindira e koy bofo koy sonnajo no wodi ibadu ke e anabib ara ko e bute e bute e be na abunaul anabib be wara dum e bute ma be wara dum e tiyo hoy no moƴƴina spécialement ko no wayita wa ranga sonnajo ɓe jilla koye ɗon koye ukkoyna ɗon koye toƴƴa si toƴƴi ɓe ƴetta ɗum ɗon ha ɓe gani noon ɓe wa ɓe placeya noon ka ranga sonnajo on ka bobo on wonata noon e koddori Allah ko ƴetta reedu ɗum ɗon ko none go none goo yimɓe ƴetta si tawi joni ko ndiya gorko on ko maniyoji gorko on woni ko loyi no febli kono bofo koye sonnajo on kan koye ɗon kan koye kelɗi duudu ala e makkoy ɓe moɓidira ɗum ɗa ha ɓe suuɓa ɗon ha ɓe anda ɗum ɗo o ɗo quantité o ɗo gaynayi ɓe waɗa e koɓe ma go ɓe direct ɓe waɗa ka sonnajo on gollawol ɗon hiɓe waɗirano bon est ce que l'islam no newni ɗum ka newna joni noon si tawi woni ko ndiyan gorko on e bofo koye sonnajo makko on ko ɗum ɗo wona imma ittede waɗe nokkugo taw haalanna toƴƴade jillodira noon si artire ka sonnajo on ɗum no dagi itte sikke si tawi ko ittugol ndiyan gorko on ha gayna moɓidira suuɓa gil koye kelɗo koye ko ƴetta wattana sonnajo on ɗum no kadi no dagi ko honto woni dagaki ko siko ittogol ndiyan gorko go e gil koye gorko go ɓe dara ɓe tawa onɗo gorko ndiyan makko ɗan gil koye ko fof ko may koye koye ɗon koye toƴƴata fes ko aqim joni noon hiɓe waɗi albunukun manawiya ɓe jogui banque ji ko banque ji mani no marirte mburi noon ka banque ɗo eko banque no wodi banque ji go kadi ndiyan worɓe ko noon marira ton ɓen albunukun manawiya ɓe winda ɗon ɓe yinna ɗan ɗo ndiyan ko ndiyan neɗɗo intellectuel jo e ko ɓen ko jomiraɓe gande ko jomiraɓe haqqille donc ɗan ɗo ndiyan ko 2000 dollars ɗan sodete ɗanɗa ko ndiyan ko yette sojo tun ɗanɗa haysi ko 500 no wawi heɓude ɗan ko rondotonoɓe émisan jonno woɓɓe ka yiɗugol mabɓe ɓiɗɗo ɓeya ɓe soodoya ɗan ndiyan ɓe ƴetta ɗan ɗon ɓe waɗa e ɓeygu mabɓe joni ɓeygu mabɓe kañum bofo koye koye no kelɗi ko kamɓe woni gil koye koye ko may koye ɓenaɓa ɗum ɓe waɗa ɗum ɗebbo ƴetta reede ey nam heeɓi ɓiɗɗo ko ɗum ɓikkoy gono arta ga ara ko endiye goye laaɓu koye pos ɗum ɗon harmi ko zina ko fattu
ko wonno non si tawi ko bo fo koy debbo on woni moƴƴa ko duudoyi ndiyan gorko on no moƴƴi ƴettoygol bo fo koy debbo goɗɗo goo adda plasana on debbo ɗon wattida e maniyu moodi makko ɗon kadi ko fattu non wawa so tawi gorko yayiido yewo debbo to ko sendi fof ko ɓiɓɓe ko fattu ko woni oɗa haray haddu ala e hoore ma heddi masala mum yi alno wuula fi mum mi tagini haray mo dagi ko joni gorko on mo jogii sonnaɓe ɗiɗo dewga sonna e farilla o sonnajo ɗo gil koye mum ko ɗuma bofo koye mum koye moƴƴa oɗo sonnajo ɗo bofo koye mum koye no moƴƴi est ce que no sella ka o ƴetta bofo koye sonnajo makko selluɗo on o wattana mo bofo koye mum moƴƴa o ɓay fof ko kanko jeeyi ko ɗon taw mi ɗaɓɓutude mi yitali masala o kono noon ko faama to kon ko wonde harani no selle par ce que fof ko kanko jeeyi kono jooni ko honko woni nenen ko fof ko oɗa jogii awdi oɗa jeeyi awdi ndi ko on awni magasin o o gandi ɓe waɗino ɗum amérique to ɓe wanno ɗum haa ɓe addi loi wono e probléme ɓeyne arrahimul musta ara honɗum ɓe watta joni e gorko o heɓina ɓeygu mum haa gayna heɓa joni wano reedu ɗum heɓa joni wano lebbi ɗiɗi lebbi ɗiɗi e misa debbo gina min komi gollowo mi wata gulduge ndu reedu ɓeyne joni yoɓe ƴettu nduru reedu ɓe luɓoyo goɗɗo sonnajo goo ɓe plasanoyamo toon ɓe ƴetta on magasin makko toon ɓe waɗoya toon joni technologie on no newni ɓe itta ɗum no haa ɓe gana ɓe yaha ɓe fixoya e o debbo to kanko o jooɗo o reeda oɗa kañum hetto wona e doggugol jol ɗaɓɓa aduna joni noon oɗa reeda haa o firto awdi ndin ko ɗa iwi kono magasin on ko ɗa woni wono e jera jiɓinɗo o ɓenni min ko ɓiɗɗo am pisque ko min firtimo o yayinni min ko awdi an ko min awi kama anko a luɓaɗo ɓenna arrahimul musta ara al musta ara ɓenni ko ranga luɓaɗo an men luɓi wonki probléme ɗum joni ɗum no raison six no e fayda ɓe wayi wa si tawi ɓe tongi ɗum ɗo si tawi fof ko ɓey guuli makko aray ka daga gon wiyata karay fof ko kanko ɗo ko ɓiɗɗo makko heddo to o heɓineniraɓe ɗiɗo alhamdoulillahi nene jo gawdo ndin e nene newɗo en torki allah subahanahu wa taala yo allah hawri e sawaba